ma a fayi to an kila. Kai, woru. To ai min mi kan mi ko mi tawete to wuro maɗa. Yo ai kan yi wadi mi ma dai wuro an. Mi fayi to ma joni. Ka mi fa matsalaji gatti en fa caka. To kila ma iri don amma wi ka mi nana taw. Mi a hefti matsala an ne. Be saran kai. Be kewe. Be kewe. Ko lohoɓe. A hefti ko kanju wurtune yaw ɓe banga on yawwa wato to ɓe gari ɓe momi gure ɓe gaɗa kaza wai sai nan mi wai waɗi wai ɓe kewe fulɓe to enen ɗum bone kadi hike ne e ngala wurtorde heɓo Allah denno into ɓe gala der yawwa ɓe gala der to joni nattineɓe der meɗen hay to wai joni no gaɗete en ɓangay ni ko no gaɗete to jaha to Ato mi hona mi hodira garoye habar Allah takiraɓe am ko jadata on kefti ko ko jadata iri ɗen ɗon ɓe kanko da ala reneji wadde laatiɓe fulɓe iri ɗen ɗon ɓe hocci kuugal la fe share hefti ba hakkilo ma kuugal security minon a hefti faami kanko laamiɗo fulɓe hocci ɓe himɓe gam gaɓe ɗo balluko la tawi woy ko jiɗɗa witimi ko gimmi mi wiya on siya hoccuki fulɓe security kanjum waddante billaji da leydi men to misali hey wimin alhaji barau dan ninki so a hulɓe wai hanga hocci ɓe banga hulɓe ɓe defta abdullahi bello boɗejo laamiɗo fulɓe afrique taw o hocci min ngal ɗon kuugal ay wai hanko hocci on da min gara min ballito gam kiita ɗum hitata nder to gonɗen in noddowa ɓe kewal bali ɓe gara ɓe kiitoto en to ligge e sekiraɓe meɗen fulɓe a heɓi ɓe nat ko ɓe natto e sey to ɓe andini min on kefti ko a leydi joɗoti jam hankali moɗon to ni da i heɓa irin hin ko ni no wato a hefti ko arɗo min de nan mi wi dafta abdoullahi bello boɗejo hocci teddungal ɓe adune hakkilo a hukkake ay mi nani kama jeya mechani yawwa wato ko nattoyta huwara jagga e torre yawwa to sey andal maɓɓe sey andal maɓɓe ɓe bo jaɓata waɗi hulɓe to der madalla ay noon yiɗi to a hefti ko e dow inde hulɓe Najeriya gama ko maɓɓe en jetta hanko laamiɗo hulɓe e dow darnde nde o darani tiggan go en ɓe banga meɗen anana ko gomnati mofgal leydi kam marara yetto in ala ko hocciti wongol leñol kangol tan in hawta yawa ko larani rente leydi en ɗum komoye yawwa ko gimmi ketton to ɗo yawwa kamɓe ɓenninɓe kewe ɓe nattoyta nder gelle meɗen ɓe mbiya ɓe kiitoto en yawwa to nayi min andi heto on andi ɓe nattoyta ɓe gaɗa ciya sentene ko goɗɗum yiɗa hefti dey hefti to ɓe andini min misal tawi ɓe ɗaɓɓita goɗɗo to ɓe mbiyay min ka sey min daromo min noddamo e dow pinako e mane woro anani wara ɗum moƴƴina hunde yawwa wato anani ay kummina hakkilo Allah seyni to daga a ɗiwi tiya mi hay mi ɗiwta suka an wara natti yawwa yo amin ma ɗo mi wiya mi yawna mi yaha mi waɗa bammito nder a hefti ko to kamɓe kadi ɓe laamiɗo hulɓe hocci ɓe gaɗa banga ɗum en toroɓe ga Allah ɓe jogano e ɓe gaɗa kulako maɓɓe to ɗum daro dow pullo tan kala wongol leñol pat hulɓe on mari tarbiya on bo jogoto amana laamiɗo min jetti kariyo joni en dilliday mi yaha mi hokkuma juta mi waddante ba mi hanko laamiɗo yiɗi yawo waɗa lallay enen e yaman jiɓɓe dara hay no waɗane woy min Allah rene ko jejjutumi mi ƴamma naam kanjum ɗum ƙungiya ɗum en tiggi ko mi wi'a huwoɓe vigilantiɓe en tiggiɓe hulɓe Allah sarki to toye en huɗɗiɓe ne ko leydi ndi hukka mi yaha mi dama mi wima mi waɗa e bammito nder to no waɗi to toye kadi ɗum to alhamdulillahi wato kanko ala rene laamiɗo fulɓe afrique wato dr abdoulahi bello boɗejo
wato bijiyare nde o hoɗɗiri ko mbi'a jaha ɗum o hoɗɗiri hoccitide himɓe o hoɗɗiri e diwal Nasarawa state bo kaldi e gomna ngam no ɓe gatta ɓe mbawa mo'inki ko mbi'a no heɓirta ɓe ɗon ɓe kuugal ngam maga ɓilla wurtugol leydi na'am a heɓti to gaɗa Nasarawa a yi minon nde minon ɗo minon on hocci ko ɗum hocci adi dubu biyu e ɗari ɗaya e arba'in hay har ko 40 laamiɗo o hoccimi minon to ka Nasarawa to daga ɗon hettoye daga Nasarawa o nattai Filato nden bo o waray Abuja o rara Abuja diwal Kaduna madal to a heɓti yawwa haba to nden ɗi jahaji pat ɗi lesdi Nigeria il faut ko toye o yahay o natta o hocca yimɓe ngam wallitaki Fulaku ngam bo ɗi habda ɗi yi'a ɓe huhuɓe o hocci e nder wato ƙungiyar miyatti Allah Allah kawtal hoore les ardungal debta Abdoulaye Bello laamiɗo hulɓe e nodda bo gomnati mobgal leddi Nigeria ga Allah on hokka laamiɗo kawtal hoore in heɓay jonde jam to ay joni to mi yehi mi taskay in hocca inde ba min heɗo huñande Allah waddi laamiɗo Kaduna madalla aluma barka hanjum de en tumi pello hanko laamiɗo hulɓe mo Facebook ra bayaniji ɗi o waɗira ko o windi o wi'a kaza bonnoɓe dey ɓe giɗa to min ko desumi ɓen ɗon mbi'oɓe ɗum ƙungiya ɗum wala nafa ɓe bijilantiɓe hoccata kaza kamɓe goni jiɗa jonde jam to leydi Nigeria kamɓe kadi toskata hulɓe e toño hulɓe minon ma min gaɗay min kawtay e sembe amin e sembe maɓɓe mawɓe madalla e gonga amin e gonga leydi ko mo e gonga ɓe mawɓe min garay min kono fuɓe giɗɗa gonga to leydi Allah hokka laamiɗo Nasarawa Allah laamiɗo wallito laamiɗo minon ma min jettimo onon ma bo Allah wallito on ga Allah jogano ɗon mo amana amin jogoto ga Allah to wiya hande on jehi on gaɗi goɗɗum ayden laamiɗo ñamanɗon to ra nder amin ma to min ketti bara gurbi madalla ga Allah haba mi yettimo fa madalla minal e ñamal